kiide eɗen bismiɗo ete ɓeɗo hoɗɓe tedduɓe arɓe ɗo addude ballal mumen ko yowiti to banggal janggu wawde ƴellidde to banggal debbo ha ten to banggal janggu ha ten kadi oɗon gandi leydi meɗen o saaha ne darnide janggu no fewi wonande hitande ujunnaje 215 ko hitande jangde ɗo ten nder leydi Mauritanie ko ɗum waɗiri kamɓene fedde mabɓe nde ko fedde pinal e gandal e jangde e foof jogui projet ɗum kadi wawde jangguinde wonande rewɓe oɗo projet kadi ma waw wallidde kadi e ko darana oɗo saaha habde human binnaɓe majjere ene wawde ɓe jogori heblude hen ko ina tolno fodde temedere debbo ɗum ɗo fof kadi ko hunde wonde fayida ɗo fof ko habde e basal e human binnago ɗum waɗi noon eɗen bismiɗo ete Diallo Amadou Malal gardiɗo projet o ha tengti noon kadi e wonande Mamadou Mbaye oɗon kadi ko korowo keblowo hebloɓe wonande janggu e nder projet yantude e Farimata Sall oɗon ko tergal jeygal e yilirde gendi ha tenkino kadi ko kanko halfina rewndu wonande jangde rewɓe ha tenkino kadi projet moɓe goni e dow muɗum o ene waɗi ko kamɓe goni hande hoɓɓe men tedduɓe beele maɓe mbaw yewtande meɗen ko yowiti kamɓene darde mabɓe oɗo saaha habde e majjere habde human binnagu habde e basal e teskade kadi doole ɗe fof ɓe huccide ko banggal rewɓe saabi ɗum kadi ko hunde wonde fayida no fewi eyyi ɗum noon kettoɗen e ñalawmaji udditgol e yewtere mabɓe toon to galle pinal fedde ɓamtare Pulaar Mauritanie sosa ko e hitande 1994 fedde nde heptina ko e hitande 1996 fandare mayde ko ƴellidde hakkeji aade jangguinde e hirjinde ɓesguji kam e gollal ñeeñal e pinal fedde nde no haaɓo e majjere basal e human binnago fedde nde no sari e nder leydi ndi fof tuggude e hitande 1996 ha hande fedde ɓamtare Pulaar waɗi golle kewɗe ko wayno uddidde duuɗe jangde jirwingol kirɗe pinal e jewte gam haɓade ñaw heege e basal fedde nde muuli defte kewɗe jangirde e hitande 1996 nde sosi jayinde wiyetende foyre ɓamtare e hitande 2006 fedde ɓamtare naati e lowre wiyetende internet 2010 fedde ɓamtare heeɓi terrain mo ina tolno 3,600 métre carré e hitande 2011 nde tawtorama koolol gendiwol keewal pine tuggude hitande 2013 ha hitande 2014 fedde ɓamtare Pulaar udditi heblirde karallagal kesal e ballodiral BBMOS Mauritanie SCAC fedde nde yuɓɓini ñalɗi gam mantade bindanɗe jungo to dande maayo Sénégal fedde nde hebli doge 4 hebloji tuggude hitande 2014 ha e hitande 2015 e ballodiral programme urbain mo Darna im Caritas Mauritanie nde siini eɓɓaande jangguinde mawɓe e nokkuji 10 fedde ɓamtare Mauritanie ko e tergal e fonat e nde liggoɗo e pelle pine gendiji ko wayno wolof e soninke ɗum haɗani ɗon tan sabu ɗum e nde gollodo e ministére toppitiɗo ko fate e ñeeñal e ministére toppitiɗo sukaɓe e coftal ɓalli e nde liggodo e fedde wiyetende FINIAP SCAC ambassade Farais Mauritanie perspective PESC mo Union européenne e Manos Unidas mo Espagne ko ɗum saabi ngal ɗo jokkodiral hakkunde fedde ɓamtare Pulaar e Manos Unidas mo Espagne ngam yidde heblude 300 debbo. Bismillahirrahmanirrahim. Mesdames, Messieurs, chers invités, merci d'avoir bien voulu répondre à l'appel de l'Association pour la Renaissance du Pulaar en République islamique de Mauritanie. Jangde mawɓe ko ngol woni goo ko fedde nde ummani golle baaɗe ni so eɓɓaande waɗanaade 300 debbo hoɗɓe e nokkuuji teeru ɓe janngani wonduɓe caɗeele ɓe pecciti ko e duuɗe 12 e nder leeɗe 6 ngari Nouakchott hono Arafat, Dar Naim, Dar el Beida, Riyad e Teret 49 neɗɗo tawi heen 34 ko rewɓe
ma ndaro ngam yiilde huufde ɗe eɓɓaande njaru eɓɓaande nde fof ko 16 million temedde jeeɗe capanɗe jeetati ujunere temedde nayi capannayyi mbuuɗi ugiya ina yerondira e capannayyi e tati e ujunere e temedde jeeɗi e capanɗe jeetati e ɗiɗi euro fedde ɓamtaare pulaare Mauritanie defi heen ko million ŋaaji ɗiɗi e temedde jeetati e capantati e joyi yantude temedde jeeɗayi e capanɗe jeegom ugiya ina yerondire ujunnaaji jeeɗiɗi ujunere euro e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi Manos Unidas defi heen 13 million temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeegom ujunere e capanɗe nayi e jeetati ugiya ina yerondiri e capantati e nayi euro ujunere euro e 14 addani en wadde nde e ɓaani ko ɗiɗo teskuyaji goo kewgol haa hannde humam binnaago e nder leydi he ciftinen wonde capanɗe jeetati piccal jeegom e dow temedere to hitaande ujunnaaji 19 capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi e ujunnaaji e hitaande ujunnaaji ɗiɗi ina wayno jogiiɓe duuɓi 10 fay dow humam binneɓe ina yaayi tolno capannayyi e jeeɗiɗi dow temedere ba feccere rewɓe mawɓe e tataɓal worɓe mawɓe ko humam binneɓe caa e nder leydi he kala gila e teeru haa e dowri humam binnawgo e basal ina teppi coftere rewɓe da hannde fodde temedde jeetati ujunere neɗɗo tawi ko ɓuri heewde e mumen ko rewɓe janngaani te ina gonde basal kadgal ɗumen naftorade fartange ƴellitaare leydi mumen banndiraaɓe rewɓe worɓe banndiraaɓe bismaaɓe faandaare feere heɓle men kuutoriɗen ko nde ɗo ko mbele janngooɓe ɓe ina mbaawano koye mumen feere nde ko goo heɓlu e ndeer lebbi 9 temetati debbo to baŋnge jangde yaadinaande e golle njeñu taro bindol e hiisa ɗiɗo heɓlu e ndeer lebbi 3 to baŋnge juɓɓudi e jiilgol temetati nogas debbo jeyaaɓe e janngooɓe ɓe kamɓe ardiɓe koppe banndiraaɓe rewɓe worɓe banndiraaɓe bismaaɓe ko ɗum ɗo woni paandaale mawɓe eɓɓaande min jinnoo humpidde on e joofnirde imin jetta goo fedde nde wonaa laamuyankoore Manos Unidas jaɓde wallidde min e golle ƴellitiiɗe rewɓe Mauritanie ɗiɗi tuumnorogal teeruwal daarana en Caritas Mauritanie e inde mo joɗniiɓe ɗo hono Yakuba Tandiam min mbiya golloto jaɓɓe gollodaade amen golle tiiɗe to baŋnge jangde mawɓe tati ministére pinal haa teŋti noon e resirdu geɗe nganni hono ko anndiraa office national des musées luɓɓe men oɗon nokku banndiraaɓe rewɓe worɓe banndiraaɓe bismaaɓe on jaaraama ko kettiɗon min ko on jaaraama gonngol sabu tawtoragol fewngu yo Allah jaabolon duwawuuji men ngam juutden nde on jaaraama banndiraaɓe fedde ɓamtare Pulaar aywa rewi ko laawol ngannduɗaa enne poccingol nde min cosatande hitaande ujunere e temedde jeenayi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom gallam hannde ngannduɗaa enne aywa en kawri ɗo enne eɓɓande nde daña e yimɓe woɓɓe ina mballi kono janngina temedde 3 neɗɗo ɗum ɗo enne ko hunde heewde fayida no feewi ko yettude Allah ko darde nde ngannduɗaa enne hiisde wondude e nuunɗal ko ɗum ngannduɗaa enne dañi ɗeɗo enne geɗe kala ko innama aade enne mbaɗa ko jannginde ardi ko habde ngannduɗaa ene majjere so yimɓe kaɓi e majjere ina wayno ngannduɗaa enne dañi fof so pooli ɗum o ene dañi fof min miɗo welti hannde kadde weltade nde wonno fedde ɓamtare Pulaar nde heptinani ko min wonno mawɗo mum ko gallam min mbaɗno e lewru maaro hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom ko min adino ardade fedde nde eyyi min mbiyetemi ko Diye Mamadou Sarr mbeɗa ummi catal Arafat ko jiimi oɗo ñalawma hannde ko weltare tan saabu so tawi kam yimɓe gummima daranima pinal daranima jangde firti ko won kesam hesagu argu e leydi he
kadi tengti e ɗemgal ngal woni ɗemgal pular so tawi yimɓe mbiyama ɗemɗe gendiji majji walla maayi ko neɗɗo warata ɗemgal muɗum eyyi so tawi noon jiiɗa ɗemɗe men bare walla ɗemɗe men majja jimmi ko tinnoɗen ƴeewen ɗemɗe men ɗe janggen so tawi woɓɓe gaari enen jiiɗi jangguinde men ɗemɗe men walla ne jilano en ɗemɗe men enen gummoɗen ballen ko ponnoɗen haɓade ko woɗɓe ne kaɓano men ene balla men no ƴellitirɗen ko fandare moƴƴere ha maayi ɗum noon mbeɗa ñaagui dendagal bandiraɓe yoɓe gar hay ɗemɗal gotal en calaki hay ɗemgal gotal en goppani kono ɗemɗe men ɗe jinmi ko garen enen foof nanggodiren ballodiren mbaɗen ɗum ko ɗum woni fedde ɓamtare Pulaar ko ɗum ummini ko ɗum kadi enen ɓesgu Mauritanie fof gummani ko ɗemɗe gendiji o jaaru yeeso moɗo welti no fewi arde nde ko programme baɗɗo fayida kadi eɗen gondi ɗo en bandiraɓe ina liggo ina kaaɓe ma on duuɓi capanɗe walla duuɓi capanɗe joyyi jiilanto tan ko ɓamtade leñol ngol e ɓamtade leydi ndi ɗum noon so tawi ɓe mbaɗima invité ɓe noddima ya ar tawtorɗa ko wayni tan ko joguinoɗa e golle e balle fof a woppat beele ma tawtore ɗum saabu ɗum emin gandi ko nafoore ɗum ma on joni temedde tata debbo maɓe jangguin ɗumen tawa kañumen mbawa joyitade koye mumen sa janggui tan a wawi a seere basal ina walla no fewi pour habde basal no mbaɗen ni no aduna wayni kadi ma pinal ma naata hen ɗum no so tawi Allah rokki en ɓeeɗo ne daari ɗum ne goni soldateɓe ɗum ina kaɓane leñol ngol ina kaɓane leydi ndi ina kaɓane kala gonɗo jeeyaɗo Mauritanie mais en mbaten tan ko wallude ɗumen haysino foɓɓude komen donkata arde foɓɓude kadi sen jii ɗumen kadi mbawen teddinde ɗumen ganden ɓeeɗo ko woppuɓe hajuji goppu tan ɗum noon emin ñaagui dendagal cate ɗe e dendagal arfannaɓe e dendagal Mauritanie naɓe foof yo tinno yo gandu e pinal men ngal wona cakan hande en ƴeewi ko rendin ɗon hande ko fedde walla ko sukaɓe rewɓe jeeyaɓe Espagne ko ɓen daari ɗi mbi ne jiiɗi wallude dendagal e fedde ɓamtare Pulaar e ha tengti noon enen wiyoɓe mbimi beele eɗen mbawa iwde e caɗele to banggue humade e binde to banggue hiisa to banggue ɗum saabi noon ɓe mbaɗi ndeɗo eɓɓande ƴewde yimɓeɓe beele ne mbawa ɗum e oɗo ñalawma hande ko ñalawma mawɗo ko ñalawma weltare saabu oɗo ñalawma ene wayno teskini duuɓi 39 ko fedde nde sosano sen duttima ko guila hitan ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi fedde nde ene woodi ko nde heptina ko ñande 4 lewru korse ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeegom nde lawɗina tuggude nden fewde oɗo saaha ende daari e ɓamtude ɗemgal ngal e ƴellidde pinal ngal e sarde ɗum e nder dendagal diwanuji hande kadi ko ñalawma mawɗo saabu eɓɓande nde faati koye rewɓe temedde tato tawi ɓeeɗo meeɗani janngude meeɗani windude e nder diwanuji e toɗɗaɗi ɗi ɗum jangde woni gowrundi kala fof kala ɓamtare alaɗo ko wawi ɓamtade tawi janggani ɗo yimɓe janggani jarata koye humum binnagal battinta koye majjere battinta koye basal so yimɓe janggui noon ko nden wata ɓamtade so tawi neɗɗo wawano janggande hoore muɗum wawano windude sirlu muɗum wawa hiisade wawa windude on ene gasa ko neɗɗo tan kaalowo kono wona neɗɗo guurɗo deke rendo noon sene ɓamtoto ko jangde caggal yettude Allah e nelaɗo muɗum emin jetta oɗo association daraniɗo wallude min e ɓamtare ɓamtude rewɓe saabu enen fof eɗen gandi e rewɓe Mauritanie naɓe ha tengte rewɓe fulɓe eɗen gandi kam eɗen ken daɗaɓe seeɗa e dow daɗede nde ɗum fof ko wasde dañde ko hirjinta wasde dañde ko wallata ɗum noon so tawi en dañi walloɓe poɗɗen ko tinnade saabu haalo Pulaar mbi ko hoynante noon so sami foti tan ko hoccede hande poɗɗen hoccirde ɗum ko juuɗe sappo ɗum ko wasiyaji ɗi mbasitomi bandiraɓam rewɓe sukaɓe rewɓe saabu jangde yawtata wiide komi mawɗo mi janggata somi janggi mi famata ɗum wona gonga jangde haaɗi tan koye hun ko gaska sa janggi a waɗi ɗum haajuma tan a yarata yeeso
jawel kange o tiyenirtaake soodetaake ñamlirtaake yoɓretaake ñamane on wiyete cilolo cilo mamadou sahedo jokorma muɗo abidin lamar aminoma jaka e busoɓe nana e darle nokku moɗon demdeme sayidi min nawma sayidi min nawma jaka e busoɓe nana e darle nokku moɗon demdeme walla mi nawma madina madi kouru kala madi jamana kala ko lewle gelloji ndu suudu ganni ko suudu wandu fayida ndu yimɓe poti toppitade anduɓe men e alɗuɓe men yo mbaɗa feere jaggodira no fandu jaggodira no tufere tinnodira mbaɗa feere toppito ganni ɗi anduɓe yo gaddu yo bittu gadda ko waɗi fayida ɓeyda ɗo joguiɓe ngaaluɓe yo mbaɗa feere gara mbaɗa feere ha expose ɗum galtin ɗum ɗo yimɓe mbatta yebde ko woni dow ko min jii ene waɗi fayida ala foof ko ala toon kala ko woni e ganni men ganni Fouta ko heewi hen nan toon ko woni leskone ko noon ganni men woni ganni Mauritanie foof somi wi ganni men ganni Mauritanie foof woni ganni Sarakulleɓe Jolfuɓe Safalɓe e Halpureɓe woni enen leñol men ngol ɗum noon neɗɗo noon erata koto woni ɗo so dene mbaɗama e jaygol tan wotere fof wonata ko hoore mum min goyammi ko Halpureɓe woni fulɓe ɓe yoɓe gaddu ganni mabɓe goto foof to woni yo addu ko jogui ko yii andi ene andi foof ene andi ko ganni wonno yo addu e suudu he waɗa feere hollira ɗum mawɗo suudu ndu o ƴeewa no waɗiri ɗum waɗa kadi joguiɓe ngaaluɓe kadi yo mbaɗa feere mbaɗa feere jaaha e nokkuji he jiilo anduɓe ɓen mbaɗa feere jaltina ko anda ko adde ɗo yimɓe ne mbaɗa naftoro andi sukaɓe men ma naftoro hande ko heewi yiyama ɗo en jiiɗo mbandu ɗi gaddi ɗo yimɓe yo gandu en jiiɗo ɗacce baddi nde wonno kamɓe gaddi en jiiɗo ko heewi so jiiɗen mbaɗa hen no janis tan heewat mbeɗe jogui hen sifa goto e miijo woto min kam ko hande woni lawlam gaddunol nadde e nder galle o e wiside ɗum ko hande woni lawlam gaddunol mi yi hen komi sikkano nan ɗo henna mi tawi galle o ko galle men saabu ɗum ko joguiɗen foof nan ɗo e oɗo galle wasuyaji ɗi noon ɗi mbassotomi leñol ngol ɗi mbassotomi bandiraɓe yoɓe gandu ɗo waɗana ko ɓiɓɓe Mauritanie naɓe waɗanaɓe ɗum ɓe goto foof ene jogui hen ko rendi e goɗɗo o goto foof kadi ne jogui hen ko ganduɗa kañum tan jeeyi ko kaake muɗum wadde noon ko jeyɗa ko no mawɗo goto heewide ni andu ko jeyɗa ganda ko ndendeɗa ganda ka jeeya ko woppu ko ndendeɗa ko jogoɗa hen haqqille ko jeyɗa ko nangga hen ha tiiɗa ɗum ɗo mi Allah addi kam mi tawtorama ɗum ɗo ko e pinal meɗen sa nani pinal noon ko jangde neɗɗo sa nani neɗɗo pinɗo tan ko jannguɗo pinal neɗɗo ma pina ko nden gandal ngal fof arata ewa hande kadi eɗen jetti hen Allah hande e rende fulɓe ɗo e nder leydi Mauritanie tuggande ɓe gila witto waɗa e faade ko faate e jangde Pulaar ene wayno hande woni duuɓi 30 e hunde ko waɗa ɓeto waɗago hen go e ko daña hen ko e dariɓe hen ɓe hande oɗo musée national kala garɗo ɗo aɗa foti hen weltade so taw ka pullo aɗa foti weltade kadi ka Mauritanie naajo aɗa foti weltade kadi ha sinno wona pullo ko fulɓe mbatta ko moƴƴi e muɗum ko sa yi ɗum ɗo e ngoɗo ronde hande aɗa foti hen weltade ɗum ɗon ko jimi hen bandiraɓe kadi gaari rewɓe kadi gaari no hanniri ni kadi ina hasi ko wayno ɗeɗo dente ko wayno gandanɗa hoorema jangde noon yimɓe fof no pour janggude kono pour janggude fof ko debbo so debbo janggi no wayno fof janggi par ce que ko debbo wone galle toppito sukaɓe toppito mawɓe kadi rewɓe kadi gaari no feewi gaari kadi e newoyi kadi ko ɓeto ngo ko waɗago ngo elle ko rewɓe ɓe ɓuuri hen yaade yeeso
kadi emin jetti Allah kadi emin jetta jangguinoɓe pular ɗo e nder leydi Mauritanie. eyyi on jiyo kettima ɗeɗo gueɗe kam no jaari ni ɗeɗo gueɗe kam en jii hono ndeɗo darde ɗiɗo ligguey ɗo fof ko yidde tan habde basal habde majjere ha tewi ɗon kadi debbo ko hunde kadi teddinaɗe ɗo tende leydi meɗen ko feccere rendo ina wayno ɗeɗo doole kuccinaɗe rewɓe surtout tan ko ma waw wallide gurdam leydi meɗen wallide kadi ɓesguji meɗen e ɓeyɗen kadi e darade no fewi e ko addi foof Diallo Amadou Malal emin jiiɗi andude holko waɗi oɗon kebla fodde temet tati debbo holko keblirton ɓe waɗi min hebdude fedde temet tati debbo komin jeewi e gonka men e leydi men ndi humam binneji ne keewi rewɓe e worɓe kono noon rewɓe kadi ɓuuri wasde janngude ɓuuri hewde wasde jangguinede kadi debbo kadi ma won joni sen ƴeewi ma won hedde ujunnaje jeetati ujunnaje temedde jeetati mbe sikki e human binde nane leydi ndi ujunnaje temedde jeetati human binde ɗe hen mataw hedde temedde ujunnaje temedde jeegom en ujunnaje temedde tati ko rewɓe tan goni hen human bindeji ɗum ɗon noon eɓe ɗum waɗi min yiilade nde ɗo e ɓande pour min ballaɓe mbete ɓe mbawa kamɓene janggude ɓe jalta e niɓɓere e fedde moon nde hono nde wiyete kadi hol darde mayre tiguirgui kayri hoore mayre fedde nde darde mayre ko addude pinal findinde yimɓe e ƴellidde ɗumen e daranade kala kono faati e kono ƴellita leñol men ngol eno leñol fulɓe e joni min jiiɗi ha haadi ciftinami fedde nde hono no wiyete e kadi fedde nde kayre e mbetta jiɗɗo fof no wawi hen nadde walla ina waɗi tolno tan walla wone ina yarat beɗa fedde nde kadi ko ɗo tan e wuuro Nouakchott walla ɗamini waɗ diwnuji nder leydi ɗi walla holko gonɗo e ɗum faati ɗum ɗon fedde nde kala biyewo mbimi ina nodda yo ar naata e fedde nde ala cuhlel ala mawɗo kala joguiɗo ina fedde nde ina wona ɗo tan e Nouakchott ina nanɗo e Nouakchott ne waɗi cate ha kewi e Nouakchott fedde nde nan Zoyrat fedde nde nan Nouadhibou fedde nde ina jogui cate Kaheyɗe fedde nde ina jogui catal ɓoggue fedde nde ina jogui cate e nder leydi eyyi joni firtu ko joni kañum fedde nde mataw ko kala jiɗɗo fof no wawi hen naade wona tawa kay hayso tan ne heptini ko waɗa hen ko dosgal ko hayɗa fof no wawi hen naade to kala cirol bangol wonde fof wona neɗɗo fof bawɗo ala fedde nde ala hadde neɗɗo jiɗɗo nadde hen fof jiɗɗo fof no wawi nadde taw biyewo mbimi haymo jeeyaka mbimi so yiiɗi arde no walla min leƴƴi keddiɗi fof kadi mbawi hen nadde ne ara no walla min no ƴellirde ɗemgal ngal e leƴƴol mbawgol hen nadde fof taw ne heptini ko waɗa hen ko on ngol wawi siforade hayso wona biyewo mbimi walla ko nande fof no wawi hen jeyde wona ha tan ko nafoore tan wonande leydi wonande ren toon kala biyewo kala jiɗɗo nadde e fedde nde ina wallita ne ƴellita ɗemgal ngal ina disma e fedde nde eyyi ha hande Mamadou Mbaye min jiiɗi andude taw onon joni oɗo saaha ko keblaton ko keɓlaton ko keɓlaton ko beela oɗon jogui tan yimɓe tan hebloɓe tan timmuɓe e tawa kadi yaara onon jiiɗirɗon ni e kadi fandare mum tigui ko e heblo ngo holko pantiɗon hen eyyi bisimilla bandiraɓe assalamu aleykum ko adi foof kam min belti e garla men ɗo saabu ma wallu min sarde miijo min jogui ko eyyi haadi am jabade mbiɗa ɓeyde ko musidɗo haali joni ko fedde ɓamtare pulare Mauritanie wona fedde hesere wona joni sosa saabu ina yaari duuɓi capantare e jeenayyi ko woodi ina huubni leydi ndi fof ala fof hande jogɗo Mauritanie ɗo fedde nde ala catal ala pende ɗum ala fedde nde terɗe mum ko haaloɓe pular ɗum koko ɓooyi heddi noon eɓɓande kalten nde ko nden woni hesere kono fedde nde ka wona hesere eɓɓande nde noon ko hesere eɓɓande nde donc no mbiruɗa joni ni hebloɓeɓe ina joga ko heblanoɓe ko ɓooyi ko liggornoɓe saabu min jofdiri Caritas min kaali ɗum ko hebloɓeɓe keblata ɗumen emin jogui duuɗe ko hebloɓeɓe jangguinta ɗumen ko ari ko kesum ko noon wat noon namdi ko golle kese saabu ko golle jaadinaɗe jeeñu
tubabu mbiyata activité génératrice de revenu AGR aɗa liggo taw ko liggorɗa ko aɗa wawi dañde hen gartam ɗum ɗon noon jomumen namdi karallagal kesal min kebli fodɓe hufde juuɗe ɓe ɓen keblama kono laamu ko poti jangguinde hen ko donc ɗum no woodi ne joga ɗum woni ko jabornomi ko kalɗa ɗo eyi ha hande Fatimata Sall ɓeeɗo ɓe kebla toon kebli toon ko banggal wawde ɗemgal ngal tan walla oɗon kuccino faate gande goɗɗe ko informatique en walla ko nandi hen e kadi mbeɗa tawi keblama haɓe kalliti won nokkuji ɗi ɓe nawate yo gana e liggade walla ko nandi hen e kadi walla kadi heblotoɓe mbiyeɗa mum ko dokkate wonko keɓata walla ko nandi hen ko faate e on ɗeɗon gueɗe bisimillahi rahmani rahim musidɗo Abouba ko adi fof emin calmina on an e gomuma fof on jarama kadi saabu darde mon tengtude e kala gueɗe fedde ɓamtare Pular sabu kadi fartange mawɗo mo cabobinan ɗon fedde nde ha wawi jokkodirede ɗo e ayawo habrirde moɗon e ɓesgu Mauritanie fof tengti e pulagu fof ngam famminde ɗumen ko fedde nde woni e dow mum ko kono musidɗo Mamadou Mbaye wini kono wini tan fedde ɓamtare Pular e Mauritanie darani ko ƴellidde hakkeji aade to banggue pinal e jangde e hirjinde ɓesgu ngu ko fewti e golle ñeeñal yantude e eɓɓaade ƴellitare ngam haɓade human binnago e basal e ñaw fedde nde wona dawriyankore e nde gollodo e pelle kewɗe gonɗe e nder leydi ndi e yantude e pelle pine ɗemɗi gendiji Mauritanie eyyi joni noon ko namdal mbeɗe jokkita ko musidɗo Fatmata haali ko namdal mam mbiɗa ko mbete fedde nde ina waɗi ina jogui gartam walla ɓe heblata ɓe ina ɗimi fedde nde ina hebla yimɓe ina hebli yimɓe hewɓe ina hebla yimɓe waɗoɓe janggoɓe informatique ɓe jogui ɗon suudu heblata ko informatique ina hebla e yimɓe wonɓe jangguinoɓe e duuɗe e panɗe ɗe min mbiyon leydi ndi foof ɗo garɗa e leydi ndi foof fedde nde ina jogui ɗon pengal walla ina jogui ɗon yiiliri ɓeɗon noon ina waɗi jangguinoɓe ɓeɗon foof keblete koɗo fedde nde ko mbiɗa eɓɓande nde kucciɗen joni nde noon ndeɗon ko hesere no musidɗo wi ko hesere ko rewɓe temedde tato jiilete rewɓe temedde tato ɓe ɓenne keble so keblama ina keble so keblama ha janggui ha mbawi ma kadi hen ɓurɓe heppinde ɓurɓe wawde jangde nde ɓurɓe wawde jangde nde ɓurɓe famde ko janggina ko hen temedere e nogas ma cuuɓe kadi kañumenne keble heble wongo ngam dañde liggey walla waɗanede liggey tawne daña hen gartam hono activité génératrice de revenu ɓe keble e ɗum ɗon ɓeɗon kadi temedere e nogas ɓe ma keble e ɗum ɗon eyyi Mamadou Mbaye haade ka koro kadi ka keblowo hebleteɓe e ka keblowo hebloɓe e joni noon holko jangguinton eyyi kañum ko jangguinte ko hade men arde hen ina moƴƴi paamen fandare hufdinde e ɓande fandare mum ko wallidde rewɓeɓe yo tonguito to banggue human binnagal mbawa jeyde koyemumen mbawa nafde koyemumen ɗum woni eɓɓade humbinde caggal ɗum eɓɓade ke pandade keeriɗe no goodi komin ɗamini hen min ɗamini hen ko jomumen yo kuɓidu taro hiisa e bindol yoɓe mbawa windude yoɓe mbawa janggude yoɓe mbawa hiisade saabu sa tawi a jogi gollorgal aɗi dañde hen kalis alay so mbawa hiisade ganda ko naati ganda ko yalti sa perti aɗa andi sa gañuma aɗa andi yimɓe hewɓe no gollo ha ɓooya tan daro wiye kaari yani yandini ɗum ko liggey o yaadani e gandal anda no renirta kalis mum anda no foti filtinirde kalis mum ha jibina hunde ɗum fof nani hen
caggal ɗum dañe hen kadi wawde yuɓɓinde ɓe jangguine yuɓɓinde yilde golle saabu sa woni e nder coopérative joni dental alay saago ko juɓɓude namdi jangguineɗa ɗum kadi fotata yarude ewa joni ɓe janggat e nder duuɗe he kono mbirumami ni ko tarde eyyi saabu neɗɗo ko haɓade humam binnagal ko ɗum wallitta dañal saɗa tonggui to banggue bindol ina wayno gueɗe ma foof hay saɗa wawno wadde temedere dow temedere sa dañi hen ko wiyete 20% walla 10 a tinnima ma tonguirɗa ina anda noon ko rewɓe ɓuuri tongade saabu eɗen gandi no ciforiɗen gonka men no wayi rewɓe ɓuuri tongade kadi ɓuuri hewde so yimɓe jiiɗi ɓamtade ɓamtata ko rewɓe ɓamta sukaɓe ɗum waɗi duɗe ɗe ko rewɓe wiya kono rewɓe ɓe gandi ne waɗi rewɓe mawɓe e rewɓe sukaɓe saabu wiyama temed tata eyyi joni noon nokku foof ko heddi ko mi faada o wi ko rewɓe ɓuuri tongade eyyi joni holko mbiɗa hen e kadi holko ɓeydata hen e ono rewɓe joni oɗo projet mawɗo mo keɓɗon koccinaɗo e moɗon on hol pellital moɗon holko jogani ɗon ɗum e hoɗo jarata kono musidɗo mbawi wini tan ko hoynante nosotami tan ko yohoce eɗen gandi kam rewɓe kam e nder rendo men ko daɗaɓe ha no fewi to batte laabi gueɗe ɗe foof eɗen daɗa hen e kono joni mataw goni nan gummo seeɗa kadi rewɓe mataw nden rewɓe nden ina pamɗuno doole kono joni rewɓe joni goni koye yaade saabi sa ƴeewi joni tan joni laamu ngu e ko nandi hen ma yi rewɓe ministre uji ma yi député ji ma yi rewɓe sénateur uji ma yi rewɓe hunde foof ande nde rewɓe ngalano ɗum ɗon e o joni noon mataw ko fuɗɗi heɓede e laawol kadi ƴellidde rewɓe eyyi ummima e mbadini wonno adande eyyi joni min jeddi andude ko ɗo ngal ɗo ballal kadi ngal keɓɗon holko ngal ɗamin ɗon ma ngal nafu moɗon e hono kadi hono keɓɓori ɗon ngal ɗo ballal min keɓɓori ngal ko juuɗe sappo walla ha ɓuura ɗon kono mbimi ni konngol gadimi wiide ngol ko hoynante no so sami yo hocce ko woodi joni ko wodano kono mbiyen tan koko fuɗɗi taw ɗum noon eɗen mbasi o rewɓe ɓe foof e dendagal bandiraɓe worɓe jangde wiyaka tan rewɓe ɓolɓe saabu no rewɓe ɓe goniri humam binneɓe ni worɓe kadi ne hen ko humam binneɓe kono ha tengti e ko rewɓe ko eɗen mbasiyoɓe yoɓe tinno ɓe ɓeyde jangde ɓe ɓeyde tinnare ko are mabɓe ko hunde nde ɓe keɓata no ɓe keeɓi ɓe ɓeydu ɓe tinno ɓe nanga hen juuɗe sappo ɓe mbaɗa ko ɓe poti wadde ko beele walloɓe ɓene ene jogo coftal e wawde yettinde ko puɗɗi ko eyyi hono Diallo Amadou Malal gardiɗo hono eɓɓande nde e joni min jii mataw yaama mbiɗa si tan kaalisi wonko wallitta seeɗa ko ɗum waɗi oɗon keɓaɗi o kaalisaji seeɗa pour wallide kadi susuji yimɓe banggal jangde wona e o joni on dañani ɗum ɗo rewɓe worɓe ne ko dañan ɗon ɗumen eyyi worɓe ay no mbiyami joni min puɗɗi worɓe kañumen ɓuuri no mbiɗen ni rewɓe ɓuuri tongade e worɓe worɓe kam ko waywade foof kañumen kam fedde nde hebli worɓe ha keeƴi idi heblude ko worɓe tan keblorno ɓuuri hewde ko worɓe tan keblerno joni noon e oɗo dumum en jii no mbirumami adani ma e nder leydi men hen ujunaje temedde jeetati humam binde nañi hen ujunaje temedde jeetati ɗi sa ƴeewi hen temedde nayyo walla temedde jaw ko rewɓe donc rewɓe ɓuuri tongade donc joni noon minenne min jiiɗi ko ɓeɗon kadi mbete min balla ɗumen ha mbawa hebde ɗo worɓe ɓe keeɓi ɗum e joni hade waktu wari ha ɗo e hono Mbaye Mamadou e joni min jiiɗi andude an hoorema e hol kadi wasiyaji ɗi joguiɗa ko fati hono ɗeɗo gueɗe ɗo gonno dow mum e kadi e le oɗon joguino jande mum nde holko heewi haalde e holko heewi kadi huccinte moɗon e ko fati bisimilla musidɗo Abou a jarama minen rewɓeɓe kam ko ardi foof wona tan fedde nde tan yiɗi tan waɗande rewɓe tan ko herti ko walloɓeɓe koyumen kañumen teski ɗum mbi kañumen ballata koko rewɓe saabu rewɓe ɓuuri tongade e nokkuji men ɗi ɗum kam yo laab donc min jaari koye ɗum yante kadi yande hawre tellade ɗum waɗi projet wayi ɗum
joni rewɓe no mbiruɗa ni kañum men so mbaɗama hen ina yakora wonde hono kalɗa joni koko gonga rewɓe ministre uji ɗum fof no goodi kono ɗum ko seeɗa e rewɓe heddiɓe ɓuuri hewde e rendo ngo ɓen ɓuuri hewde ɓen kadi ni ina tinni saabu puɗɗima darade kono darde mumen nde waɗi ɗum wasde feeñde ha waɗa martaba no yoɗiri ni ko tonguiɓe to banggue bindi ko ɗum woni gonga kono en jii goɓoɓe en jii liggoroɓe liggueji fof nde ligguey rewɓe machallah nandari lan e ɗum haade waktu ari haɗo diallo amadou malal gardiɗo e ɓaande nde holko basitoɗa yimɓe ɓe basitam tan ko e ɓaande minen ko joni min puɗɗi heɓde ɗum wonɓe rewi hamin keeɓi ɗum kadi hono rewɓe paɗɗaɓe yo jannguɓe emin ñaaguiɓe yoɓe tinno ɓe toppito koɓe kalfina ko ɓe toppito ɗum kadi ɓe ñiiɓe jangde nde mbete ko faanda hen ko mbete ɓe keɓa ɗum kadi ma so ɗum toppitama no feewi kadi ma wallu kadi so projet o yonti ma wallu yimɓe ɓe ma wallu fedde nde yimɓe woɗɓe kadi kañumen kadi ngara kadi balla men kadi e ko wayne sabu ɗum sen pewni ɗum ɗo tan so moƴƴi ma kadi ma dañ damal kadi woɗɓe kadi mbiyat ɓeɗo dey kalfinanoma ɗum ɗo ɓeɗo dey mbaɗino ɗum ɗo moƴƴi eɗen donc eɗen mbawi wallu ɗumen ha daña kañumen dañde ɗumɗoji goɗɗi moƴƴi e famnar salani holko basitoɗa kongol cottotol ha tengti noon kadi ɓe kalfinaɗa ɓe eyyi mboɗo wasiyo tan bandam en rewɓe ɓe kalfinami ɓe eɓe mi halfinaka ɓe foof ene wayno mbiyanmi ni koɓe kalfinaɗo ɓe kamɓe foof mboɗo wasiyoɓe mboɗo wiyaɓe ɗo neɗɗo ina wuuri jangde yawtani saabu mo windani mo janggani ala sirru kadi heewat ko hajuji mum kumi ɗum noon debbo e gorko suka e mawɗo mbeɗe ñaagoɓe nde ɓe janggata ɓe mbasa wiide holko janggi pular ustadi on jogui kadi timmal ngal ɗo jokkodiral ngal mbadduɗen e ɓeɗo hoɓe nelaɓe fedde ɓamtare pular e gardugol projet mbawoji ƴellidde kadi to banggal janggu to banggal fankudu e nder fedde nde e gardugol gardiɗo hono projet o ko diallo amadou malal e wondude e mamadou mbaye kanko kadi ko korowo ko keblowo e hebloɓe e yantude e fatimata sall kañum kadi ko tergal gendi e jeyangal e yilirde nde e cukku kalfinaɗo wonande kadi e faggudu e kalfinaɗo rewdu wonande rewɓe wonɓe e ɓaande nde e musidɗi ɓe wayno ko ɗum ɗo min joɓani mum hannde ɗo kikiɗi to banggal yewtere men ko ina ɓamta e ɗemgal ngal ko ina nawa ɗum yeeso to banggal pinal e to banggueji kala e wayno musidɗo meɗen amadou wane ko kañum e heedannoɓe enen to caméra to e to jagguirguel to heeɗanmeɗe toon ko tahman wullo bow ɗo yaw habriko musidɗo abou samba en mbiyeteno lor kan hirde jaam ha saaha goɗɗo so Allah jaɓi